Bisimilla, eɗen jannga Hidayatul Rawi, ɗerewol no foti? 52, ɗerewol 52, Hidayatul Rawi. Rabi an battowel nayi ko mansubaji kalaten, mafa'iluji. Al maf'ulu ma'ahu, maf'ul ma'ahu. Wa huwa al ismul mansubu, ko ismu mansubu. Allazi waqa, mo ganduɗa yani. Ma'ahul fi'lu, wondude amun fi'lu. Wal muradu bihi, muya e makko. Ma yusharikul fi'la, ma yusharikul fa'ila, ko ne wonda e fa'ilu. Fil fi'li, e gollal. Haqiqatan, to bangge haqiqa. Aw taqdiran, ma walla hoddirede. Ka jiitu, ko wayno mi ari, wa sayyarata, min e oto o ngardi. Is kilahuma, kala goto e mabɓe. Atin, ko garɗo. Wa zakartu, mi reftima. Wal misbaha, min e lampa ka, lampa ka reftaki ɗo ko taqdiran. Jiitu wa sayyarata, o noon ko haqiqatan, mo welngel ari. Fa antal muzakiru. Fa antal muzakiru, ko an tan refti. Wal misbahu. Wal misbahu. Musharikun. Musharikun, ene rende e maɗa. Taqdiran. Taqdiran, to bangge hoddirede. Is lawlahu. Is lawlahu, sibi wonna, sinno wanano lampa ka. Lama zakarta. Lama zakarta, wawa reftade. Wa huwa salasatu aqsamin. Maf'ul ma'ahu wa huwa salasatu aqsamin, ko pecce tati. Ma yatahattamu. Ma yatahattamu fihi an-nasbu. Ma yatahattamu fihi an-nasbu, to nasbede waɗɗoto. Wa dabiduhu. Wa dabiduhu, on holno andorte tongode makko. Alla yasihha. Alla yasihha, woto sellu. Musharakatu rendugol. Musharakatu sani. Musharakatu sani, ɗiɗaɓo o wawa rendude. Lil awwali, gadano o. Fil fi'li, e gollal he. Haqiqatan, to bangge haqiqa. Ka sirtu, ko wayno mi yehi. Waɗɗariqa ɗo, ko waɗɗariqa tan wonata. Nde wonno lawol ngol wawa yaade. Lawol ngol dirtata, ko an tan yahata. Wawa rendude e maɗa e yaadu he. Ɗo ko yata hatta mun nasu. Sa wi sirtu waɗɗariqu, ala a bonni. Mbiyata ko waɗɗariqa tan. Sani ɗiɗaɓo o. Ma yatarajjahu fihi an-nasbu. Ma yatarajjahu, ko ene jicca fihi e muɗum an nasbu, nasbude. Ka jiitu, ko wayno mi ari wa Zaydan, Zaydu ne wawi arde. Wa Zaydan o, sa nasbi ɓuri yodde. Kono sa welama mbiya wa Zaydun, nde wonno Zaydu ne wawi arde. Is la yudafu, addani ɗum wasde jiccude ko adfetake ala damirin tu, tu o ko damir, ko damir muttasil. Damir muttasil adfetake. Saɗa adfa e mum ma gadda damir munfasil. Mbiɗa ko jiitu ana wa Zaydun. Ma mbaɗa faslu. Damiru adfetake. Is la yudafu, siɓe adfetake. Ala damiril muttasili, damir muttasilu, jiitu o. Illa ba'dal fasli, sana ceerna mbiya jiitu ana. As-salisu, battowel tati ngel. Ma yatarajjahu, ko ene jicca fihi e muɗum ar-rafu, rafu o. Ka ja'at talabatu, almuɓɓe ɓe ngari. Wal ustazu, e ceernajo o, almuɓɓe ɓe ngari, ceernajo o ari. Ɗo rafude nde ɓuri yodde. Idil aslu, sibi lasli o. Al adfu, ko adfude woni lasli o. Khamisan, battowo joyi mafa'iluji. Al maf'ulu lahu, maf'ulu lahu. Ta'rifu muɗum. Wa huwa al masdaru, ko masdaru. Al mansubu, nasbaɗo. Allazi, mo ganduɗa. Yuzkaru, ene haale. Bayanan, sibi feññinde. Li sababi wuqu'il fi'li, ɗum woni maf'ul fihi. Masdaru allazi yuzkaru bayanan li sababi wuqu'il fi'li. Ka qawlina, ko wayno konngol meɗen. Ta'allamtu, mi jangi. Mahabbatan, sibi yidde. Li dini, diine o, mahabbatan ko masdaru. Wa shuruɗu intisabihi, intisabihi ko mudafu ilayhi, sharɗiji nasbogol makko. Arba'atun, ko nayi. Al awwalu, sharɗi gadano. An yakuna masdaran, mahabbatan ko masdaru. Go'o. Assani, ɗiɗaɓo. An yakuna sababan, yo taw ko sababu lima qablahu. Mi jangi gilli diine, gilli ɗi adamma jangude. Kanko woni sababu e ta'allamtu o. Assalisu, battowel tati ngel. An yattahida, yo won gotum. Ma amilihi, kanko e amilu o ɓe gona gotum. Fil waqti, e sa'a. Ɓe ngona gootum e sa'a, kanko e aamilu o, ɓe ngona gootum e sa'a. Aamilu makko ko ta'allamtu, ta'allamtu o woni aamilu. Mahabbatan o. Mahabbatan o ene waɗi zamanu, ta'allamtu ene waɗi zamanu. Holnde njannguɗa, nde njiɗɗa nde, holnde njiɗɗa, nde njannguɗa nde. Kamɓe ɗiɗo ndenndi wa zamanu. Ta'allamtu, mi janngi mahabbatan. Mahabbatan o addanma janngude ko yiɗde nde, addanma yiɗde ko janngude nde. Arrabi'u battoowo nayi. Wa yattahida ma'ahu, ɓe o wona gootum. Fil fa'ili, to bannge fa'il. Hoko woni wona gootum e fa'il? Hol jiɗɗo? Aan jannguɗo o. Hol jannguɗo? Aan jiɗɗo o. Fa'il o ko gootum. Hol baɗɗo gilli ɗi? Aan o. Hol jannguɗo o? Aan o. Kamɓe ngoni gootum e fa'il. Ɗum ɗo fof en kaali ɗum Ajurrumiya. Wa bayanu zalika, feññinde ɗum ɗon, fil misali sabiqi, e misali jawtuɗo o. Annal mahabbata, mahabbatu o. Masdarun, ko masdar, wadde sharɗi gadano o ari. Wa huwa sababu, sharɗi ɗiɗaɓo o. Kanko woni sababu. Fi ta'allumi, janngugol ngol. Wal muta'allimu, jannguɗo o. Huwal muhibbu, fa'il o ko gootum. Kanko woni jiɗɗo o. Wal muhibbu, jiɗɗo o kadi. Huwal muta'allimu, kañum woni jannguɗo o. Walam yata'allam, o janngaani. Illa indama ahabba, sana nde o yiɗi nde. Walam yuhibba, o yiɗaani. Illa indama ta'allama, sana nde o janngi nde, ko ɓe gootum e zamanu. Wal maf'ulu li ajlihi, maf'ulu li ajlihi. Ya'ti, omo ara ala salasati aqsamin, pecce tati. Al awwal, feccere arwaniire nde. An yaqtarina, o sinndondira bil alifi wal laami, alif e laam. Fa jarruhu, so sinndondira alif laam, on saanga jarrude mo. Aksaru, ɓuri heewde, min nasbihi, e nasbude mo e ɗemngal arabeeɓe, ko jarrete ɓuri heewde. Ka qumtu, ko wayno mi immiima, li ikrami, sibi teddinde. Ha, li ikrami hol ɗum? Lil ikrami ma walla li ikrami? Lil ikrami. Mi immiima sibi teddeengal. So wonde alif e laam, o jarrire ɓuri heewde. Qumtu lil ikrami. An yakuna mudafan. An yakuna mudafan, o laafe. Fa nasbuhu, nasbeede mo nde, aksaru, ɓuri heewde, min jarrihi, e jarreede mo. Ka qumtu li ikramihi, ɗo o jarre, o jarre ɓuri heewde. O nasbe ɓuri heewde ma o jarre ɓuri heewde. Qumtu ka, ko wayno holɗum? Fa nasbuhu aksaru min jarrihi, ka qumtu li ikramihi. Ka qumtu, ko wayno mi immiima, li ikramihi, sibi teddinde mo, qumtu ikramahu, ɓuri heewde. As-salisu, battoowel tati ngel. An yatajarrada minhuma. An yatajarrada minhuma, o alaa alif e laam, o laafaaka. O alaa alif e laam, o laafaaka. Fa yastawi al-amrani. Fa yastawi, fotondira al-amrani, fiyakuuji ɗiɗi. Fa qumtu ikraman. Qumtu ikraman, sa wiyaama mbiya lil ikrami, sa wiyaama mbiya ikraman. Awil ikrami. Awil ikrami, qumtul ikrami. Ma walla ikraman. Fa qawluhu, konngol makko. Wa ba'da zikri, wa ba'da, ba'da o. Mansubun, koko nasba. Ala zarfiyati, zarfiyankaagal. Muta'alliqun, yowiti, bi qawli, konngol makko. Al aati, garoowo o. Aqulu, aqulu o. Toon yowiti. Wa huwa mudafun, ba'da o koko laafa. Wa zikri, zikri o. Mudafun ilayhi, koko laafa e makko. Wa zikri o kadi koko mudafu. Yaa'ul mutakallimi mudafun ilayhi. Wal marfu'ati jarrun wa majrurun. Muta'alliqun bi zikri. Wal ismul mudafu ilayhi. Wa ala tartibi. Jarrun wa majrurun. Muta'alliqun bi zikri. Wa huwa mudafun. Wal mudafu ilayhi, wal ha'u mudafun ilayhi. As-sabiq. Na'tun lit tartibi. Wal khali. Na'tun sanin. Min al khalali. Min az zalali, defte goɗɗe mbatta. Muta'alliqun bi khalin. Aqulu, mbeɗi wiya. Fi'lun wa fa'ilun. Wa jumlatu mansubatihi. Mubtada on. Mudafun ilayhi. Wa mansubati mudafun. Wal ha'u mudafun ilayhi. Wa adadan tamyizun. Mansubun. Wa khamsun wa ashrun. Khabaru jumlatu o. Wal wawu zaidatun ko 15 tan. Lidarurati, ko daruratu shi'ri addi ɗum. Wa haza o. Mubtada on. Wa awdahu subuli khabarun lil mubtada'i. Wa mudafun ilayhi. Minha ene jeyaa heen. Khabarun muqaddamun. Al mafa'ilu. Mubtada'un mu'akhkharu. Khamsun khabarun li mahzufin. Wa hiya khamsun, ko ɗi joyi. Mutlaqun. Na'atun li mahzufin. Maf'ulun mutlaqun. Wa huwa badalun. Min khamsin, ga khamsu o. Wa bihi wa fihi wa ma'ahu. Wa lahu. Ma'dufatun, ɗi fof ko ɗi adfaaɗi. Ala mutlaqin, mutlaqun o. Wa hiya muta'alliqatun, ko karfeeje jarra, ko ɗi jowitiiɗe. Bi mahzufin. Taqdiruhu. Maf'ulun, maf'ulun bihi, maf'ulun lahu, maf'ulun ma'ahu, maf'ulun min ajlihi. Wa qawluhu, konngol makko. Wanzur ilal musuli. Jumlatun ko jumla. Musta'nafatun puɗɗitaaɗo. La mahalla laha, o alaa place. Wa darabtu, darabtu. Fi'lun wa fa'ilun. Wa darban maf'ulun mutlaqun. Mansubun. Wa aba amrin. Maf'ulun bihi. Mudafun ilayhi. Wa ghadata maf'ulun fihi. Wa huwa mudafun. Wa jumlatu ata. Mudafun ilayhi. Wa ji'tu fi'lun wa fa'ilun. Wal wawu wawul ma'iyyati. Wan nila. Maf'ulun ma'ahu. Wa khawfan, khawfan. Maf'ulun li ajlihi. Mansubun, koko nasba. Wa min itabika. Jarrun wa majrurun. Muta'alliqun, yowiti. Bi khawfin, ko khawfan. Wa huwa mudafun. Wal kafu mudafun ilayhi. Wali. Jarrun wa majrurun. Muta'alliqun, yowiti. Bi itabin, ko e itabu. Summa qala, refti o wi, wa sallallahu sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.